kam musiɗɗo, hey kam musiɗɗo, mo felli wata hiiku. Ɓooyi ko Payku Saare anndintinni on, RPG ma UFR, ɓe ɓooyi ko maayi. Wonande Alpha Condé ma Sidya Touré, doole ala, hannde kadi seede ɗum ko goonga, hari ko fulɓe ɓe wona wareede, fiyo ɗi partiji ɗo wi ko ɓe partiji politique. Ko ɗum miɗo anndintinna, ministre d'administration territoire on, Ibrahima Khalil Condé, imo waawi honcinde UFDG Jan Waalo Tallo. Seede ɗum ko goonga, suudu Cellou Dalein ndun liɓa, Jan Waali Talli. Seede ɗum ko goonga, Cellou Dalein raɗa e leydi ndin, Jan Waali Talli. Mais wi'i ɗi partiji noddayɗi fii leñi leñi, ɗum fof yo honcine, Guinéenɓe ɓen wuura ensemble. Sabuna hannde, sa yi buyi no ɓaaro, no wiya ko fulɓe woni alaa laamaade, maa ko maninka, maa ko sooso, maa ko kaari e kaari. Gooto waɗa ɗum ka leydi Lagine ɓuri RPG, UFR, UFDG. Ɓee ɗoo, si ɓe honcinaama tun, en heɓay laawol men ngol, Lagine ɓuttay, on va vivre ensemble. Parce que ɗoo chaque parti hino basi e leñol mum, no haɓɓitii ko maa kiritika, maa bonna, maa waɗa ɗum. Hannde o yi RPG ɓe alaa doole. O yi communicant maɓɓe ɓen ko woni ko wiide ka, wo militant RPG ko poulet mouillé. Ɗum ko non woniri. Ko ɗo Kassory Fofana soka, gooto maayanaali mo. Diané soka, gooto maayanaali mo. Ibrahima Sori, Kassory Fofana, gooto maayanaali mo. Hari ko axe wona sacrifiéde fii yo woɓɓe goo bénéfice o. Ko ɗum waɗi meɗen toro giɗo e gaño ɓantugol honndu, annda dow kañum kadi wata maayan politicien. Ndaare hannde a yiyata maninkaajo no maayana ɗo Kassory Fofana. A yiyata ɗo mo Fodé Kariya no maayana Kassory Fofana. Hari ko fulɓe ɓen engagé te e ɗi piiji. Jooni noon Allah waɗi en faami. Wattanen yila. Wata en jaɓu hay gooto waddindira en e Général Mamadi Doumbouya. Wata en jaɓu hay e gooto waddindira en e Général Mamadi Doumbouya. Kala wonɗo contre makko, kala annduɗo ko Général Mamadi Doumbouya ko woni ko wadde alaa moƴƴude, yo on tigi yaltini preuve. Inna on ko ni, ko ni. Ɓeyno Général Mamadi Doumbouya waata e waɗande courant. Hannde courant no Conakry. Ɓeyno Général Mamadi Doumbouya waata waɗde ponji. Yahe Bambeto ndaron pont on ɗon. Hannde ngal ngal ɓe kalirno kamɓe o faux politicien fap. Ɗum fof boni. Hannde ko anndintingol o, ko partiji politique ɗin woni yande, ko pouvoir Doumbouya woni daragol. Ndaare tun, leydi Lagine ndin no wona yareede non. Haray RPG, ɓe alaa militant, ɓe alaa sympathisant. Ko ber ko fulɓe ɓe wannoo, ɓe ara ɓe ɓaarora ɗon. Hannde o yiɓe manifesto, ɓe deƴƴiri wa berɗe yaafaade. Yimɓe ɓen ka RPG fof faamino, Alpha Condé juuɗe heliino. Mo alaa juuɗe no wola fii laamu. Ee, min noon yiltoto ɓaawo koye kiikala oye. Anndon hannde Doumbouya ko suka comme ma, comme an, comme d'autres. Hiɗon waawi yewtude ko génération. Laamu ko génération, génération. Menen kiikala jannde kadi laamotaako men ɗo. Si ɓe wooli meɗen torooɓe du'a. Kono fii ɗaɓɓugol laamu, génération maɓɓe on feƴƴi. Haray ko jama on anndu, aduna on weeti. Hannde kadi mo kala no woodi ko faala no mari objectif mum o. No woodi noon sukaaɓe haɓɓitiiɓe jokka e goreeɓe soro mum. Ɗum ko e perdi tawa. Donc haray ko wattangol yila, ta jaɓu hay gooto yiila ma e ko kaani. Hannde Afrique ɗo fof fini, fof faami. Hannde kala ka yawɗa ka sukaaɓe woni piirude fii laamu. Wassalam. Haray la hiwro fof lanndo fof sino e jam, on jaaraama albarka mon.